Guinée Conakry. Ɗon tani téléspectateur ɓe ɓeɗe ɓen joɗoran ɓen parti bangge Guinée Conakry ga, haray hannde hiɗen Guinée Conakry. Ɗo mi ɓuri tanƴinaade, hiɗo waawi anndude ɗo ko honto, ɗo ko no wiyetee ko Carrefour Marché. Hiɗen ari waɗugol interview fii Jama TV. Hiɗon tani télévision meɗen Jama TV. Ɓe créani en Jama TV. Ɗum ɗo ko fii fop, uddital fii fop. Hino woodi joɗoran ɓen parti Sénégal, hino woodi joɗoran ɓen parti tout le monde, fayda parti kadi Guinée Conakry, hino woodi kadi wontiran ɓen télé maga. Haray Jama TV hiɗon tani ko fii fop, fii uddital fop. Gooto kala holla faale ɓernde mum e mettu ɓerndeeji muɗum. Télé ma parti baŋŋe ko artiste comédien, ko artiste musicien, hiɗon tani ɗo ko Carrefour Marché, wonɗe nini hiɗen Guinée Conakry. Ɗo haray no woodi annduɓe ɗo mi ɓuri e tanƴinaade, hewta ko mi woola haray. Wassalam, hiɗen weltani télévision Jama TV. Haray hiɗen arde fii interview ji ɗi, no wondi importance, no wondi nafoore. On ɓurto ɓattitaade téléji mon ɗin, ndaaron Jama TV, to jogitor men ɓernde, jogitoron men haqqille mon ɗen. Tawde kadi si min waɗi ella, ko to ñaawir men ɓernde, ñaawire men haqqille mon ɗen. Eɗen tori yaafuye, hiɗon tani gooto kala waawata e waɗude ko fof faalaa kon, waawata waɗde kadi ko fof yiɗi kon. On tani ñaamoowo lanɗa wo faljay, musidɓe julɓe tedduɓe, haray Jama TV, yo Allah ɓurtu naɓirde o télévision meɗen yeeso, yo Allah ɓantu o télévision meɗen, uditana mo yaajeende, muraano moƴƴuru. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray wassalam, ɗon weltana. Ok, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗon tani hani ko lande ɗe wonɗe. Kono ay, ça va? Marsude? Alhamdulillah. Kono innde nde? Ibrahima. Ibrahima. Konto wonɗen ni? Wanindra. Wanindra. Min faala on landaade fii ɓe naalonkeeɓe men ɗiɗo arde ga, ɓe ɗo taɓe feƴƴi arde ga. Min faala on landaade fii Lil Fresh e Wanjanti Meti, ɗon tani hannde ko haala maɓɓe ɓuri e nanngude saare meɗen Guinée Conakry e partout le monde. Haray jama on no woodi ko woni e yewtude fii maɓɓe, yeddondira, inna oɗa no ɓuri, oɗa no ɓuri. Ko adii kon taw, ko mbo woni fanjo mon on tigi tigi, Lil Fresh e Wanjanti Meti? Min ko Wanjanti Meti. An kadi koy? Lil Fresh. Lil Fresh. E Wanjanti Meti e Lil Fresh no jindida? Ah, no jindida. An ko Wanjan? Ah. An kadi ko Lil Fresh? Ah, ko ka ɓernde woni. Ko ɓernde ka? Ah. Innde nden ko honno? Ismaila Diallo. Ismaila Diallo. Haray jooni, konto taw wonɗen ɗo? Carrefour Marché Wanindra. Carrefour Marché Wanindra. Haray mi faalama landaade, Lil Fresh, ko honɗum wooduɗaa taw ko yewtaama? Ko mo woni waɗde kon, ko moƴƴi quoi. Ani huunde nden no woodi woɓɓe hara no waawi kono moyen alaa. Si Allah noon udditanii ma laawol, ka uttan ɓe kun seeɗa ni, a yeeso ton hannde kay Allah wallee ɓe. Ah, ko mo woni waɗde ko waawi, min on ɗo quand même na apprécié moƴƴa. Parce que ko mo waawi mo woni waɗude mawɗo. Ok. Ah. Merci beaucoup. Haray an kadi ko honɗum wooduɗaa ko yewta fii Wanjanti Meti e télé ma parti propos golle makko ɗe? Wa, Wanjanti Meti den, c'est un grand artiste. Oui. Welal en vrai. Parce que sonji ko yaltinta kon no science alam nin quoi. Ok. En fait, ko ɗum mo welal en vrai. Ko wano son hombo o yaltini ɓurma welde e sonji makko ɗin fof? Non, mistake makko on taw. Awa mo himude? O, seeɗa tun. Imi, ok, jama on ndaara caméra on direct. Non, c'est bon, waɗen na. Imu tun, ɗum annaaki. Waɗen après. Ay, ka fanjo makko ɗa himude musique Lil Fresh. Ah, seeɗa, seeɗa. May wo, himi musique mo manditirɗa mo moƴƴi, moƴƴi ara tawde on ɗon so watti ko moniɗa o a weltoto. Oɗo ko love, ko love, ko love, ko love. Asi jottinaalo mawɗo. Ok. Ɗon tani haray hino ɗo Lil Fresh e Wanjanti Medi ko famɓe maɓɓe ni. Hiɓe weldi muraadu moƴƴude ko ay ko hoore laawol men yiidi ɓe. Ɗum ɗo kadi waɗaali ɓe piirde, ɗon tani ɓe holli ɗo koko ɓernde wonda. Kono jama on kadi koye ɓurto faamude, ɓeyda faamu. Ɗum tani oɗo ko Wanjan, oɗo ko Lil Fresh, ɗum waɗaali ɓe weldi ɓe jokkondiri. Télé ma parti propos ko concert ji, ɓe ɓuri tañƴinaade. So Lil Fresh waɗi concert a yahay? Aha. Si Wanjan waɗi concert a yahay? Mi yahay kadi fop. Ok, merci beaucoup. Ko ɓernde woni. Koko ɓernde wonda, on tani oɗo holli koko ɓernde. Piiji ɗin fof koko haqqille, to jogor men ɓernde, to heɗitor men ɓernde mon nde, jogitoro men hakkille. Waɗi, anndi ɗum noon, mo, anndi no woodi yimɓe, ɓen ɗon ɗiɗo, fof koko ɓe an quoi, surtout Wanjan, ko quartier am woni to, a faami ka, ma mi hiɗan mo kadi. Ay, malgré na Lil Fresh mo fanjan, kono an hiɗi Wanjan. Ah, parce que, wala, ko mon wadde kon, sike no jonni, fof no apprécier mum quoi, sike. Fof no apprécier mum, no moƴƴi quoi, parce que surtout na Lil Fresh ni, si mo yimi son, wa mi ciifi, mi yiya hoore an nder ton. Ok. No wasi hara ko an o himani. Voilà. An kadi ne? Oh, c'est la même chose quoi. Wanjang. Parce que ko yimata ko no tuusa lan quoi. Parce que wala piiji no ton ara jaman no ton quoi. Ko mo ni hude ko nokkude ma courage a waɗa honɗum? Nokkude an courage golle ma waltitagol mawɓe ɓen en tout quoi. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ni ɗo suivude Guinée e Jama TV, mi falji on wattana ila télé ma seeɗa parti télé ma haalaji ɗin. E haray ɗen suivude Jama TV o télévision meɗen ko jooɗiɗo Sénégal. Haray ko honɗum woni ɗon ko yewton fii ɓe créé ɓe o télévision fii yo jama on fof wawa wolde fii télé ma parti Guinée Conakry ɓay ko Sénégal ɓe jooɗi? Ouais, c'est courage quand même. Mo kala e golle mum nen quoi. Woɓɓe ko santeɓe, woɓɓe no gollude. Ay ka mo kala e golle mum nen. Quand même jama no weltaniɓe. Salle ko ɓoodi ko courage on quoi. Ay ka menen kadi fino ay woɓɓe goo kadi fino yimɓe ɓen avancera quoi, parce que pullon ko yaari o halte inde makko quoi. Allah hokkuɓe courage. Allahumma amin. Ɗuma quoi. Amin. An kadi ko honɗum woduɗa ko holla fii télé ma parti wakkiliɓe créé Jama TV jooɗiɓe Sénégal? Haray ko ɓe udditiri ɗum ɗo ko fii mon ɗon fappo yo wawa yewtude ko faala e télé ma parti ɗe ngal pulaar. Ah, mi welta ko addi kon, mi weltani ɓe moƴƴo, muraadu moƴƴo, ko fota wona seeɗa. Parce que ɗo, hay sa anndanooka, ɗum ɗo no wona sabu ha yatta ko réseau woɓɓe goo anndan ma, hay ɓe anndano ma. Ay ka. Parce que sikke mo bee golle mum, déjà ɗo ko haali kon, ko bee golle mum nden. Parce que piiji ɗi ngannde ko fewniɗen ɗo, ko mayɗo nda, mayɗo kan ɗum ɗon e wuurɗo wonta gootum. Mo bee, sa wuuri a ndaarana e hoore ma. Ka. Jooni haray en fermay ɗo, haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray on tanike ko ɓee ɗo woli kon koye gooto, haray doggudu e ŋaañu teppe yaadata, kono eɗon tani huunde nden fappo koko bee e saayi muɗum. Haray meɗen weltani télévision Jama TV, jooɗorɓe parti baŋŋe Sénégal, nini hiɗen Guinée Conakry, landoɗen jama on ko honɗum woni faale maɓɓe on, ko honɗum muusata ɓe, ko honɗum ɓe ɓuri faaleede. Haray wassalam, on jaaraama.